Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii batte ɗen ka buferri. Fii Nowel yoomuɗo. Hari Hannatu no ka nder danki makko. Himo yiilondira wonde wonde. Tun nde wootere, o annditi ko Nowel. Wondude e ngon miijo, goɗɗo yalti ka danki. Daana, Daana, ko honto wonɗaa? Artinna ko dambugal yo Hannatu. Ko honɗun waɗataa ka yaasi? A nawnay kori. Hannatu, ko Baaba Nuwel ari ɗoo. Alla hiɗa wi'a wonde o gaynataa waɗangol en ɗun ka pelle. Kono soondo kala, miɗo watti paɗe nder suudu, paɗe boɗeeje. Ko mi woni ka yaasi, miɗo ndaara, o addanii lan goɗɗun. Hannatu a yi'ii ñaarihun ranehun kun ka nder buferri, no ñuubii ka paɗe nder suudu ɗaatuɗe ɗen. Daana naadii kun ka nder suudu. Min nayi kun bufeeri raneeri, miɗo weltii haa. Daana waɗanii ñaarihun kun ɓiraaɗan wulɗan. Hannatu jooɗii ka jullere dimbotoonde pati makko nden. O woni e ndaarugol ɓe. Fewndo ko o ndaaraynoo ɓe, himo miijitoo fii Nowel gila duuɓi 5. Awa ka tawi ɗon o heɓii duuɓi 7, o newnanaa yahugol ka egliis wondude e kawtaljo makko jiwo on e Lukaasi ɓiɗɗo on on. Hari ɗun no labaa heɗitagol beytol ngol e waaju julnoowo on, nde himo yewta fii paykunyaagal Annabi Iisaa ngal. Kono hari o waawataano wondude e Lukaasi, deereero on. O torii Hannatu bireediwal welnaangal ngal, kono o okkoraali mo. Hinaa non few. Onsay o ukkii ka nder buferri, o hooti ka makko. Himo habbii juldeere Nowel nden. Kono ɓay o yi'ii yeeso yoomungo ben makko ngon, o ŋalɗi. Hara neene nawnu fota? Ko non woniri yo Hannatu, hiɓe mawni fota, hiɓe lanndaade fii maaɗa. E nder deeƴere doy, Hannatu yahi o waaloyii. O yejjitataa few ko yumma makko yewtiri mo kon, hawa lohuka. Hannatu, miɗo jogii dokkal fii maa. Ko miñiraawo maa gorko on, danko mo. Hannatu ƴetti boobo on. Ko honɗun ɗun firi? Ɓay neeɓii, ben makko ari haa ka makko. Hannatu, yumma maa wondaa e amen ɗoo hankadi. Himo waɗude juldeere fii jibineede Annabi Iisaa nden ka aljanna. Himo anndunoo wonde maa a maayay ñande goo, ko ɗun si o okkan maa Daana tosukun kun. Hannatu wulli ka juuɗe ben makko haa o ɗaanii. Ɗun wonuno juldeere Nowel yurmunde fota. Hannatu miijii miijooji lugguɗi, haa ka tawi o faamaali hay fewndo ko pati makko naati ka nder saamburu. Pati on, hara o yewtay men no aljanna on sifori? Kanko Daana, hari no welaynoo mo nde pati makko fillitantoo mo fii ndee nokkuure labaande ka fensutugol Alla. Kono ka nder ɓernde Hannatu, hari cippiro ngon hakkunde makko e Lukaasi no ɗon haa jooni. Hari Annabi Iisaa alaa ka nokkuure ton. Lukaasi no ɗoo. Ko ɗun si fow ɓurtii bonde. A waaway nanude ko yewtanoo kon ka taariika hikkotooɗo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.